بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رأيت الله تبارك وتعالى إن دولنا صلى الله عليه وآله وسلم نتلمني أن سلمنا عن الإسلام إن سيرا لجب كتاب الليل والدرسا لمعدين كسلسلة سنن المهجورة أري إن دتنا كتاب الصيام يوغا إدامة تواتا جوغا بنوحاني فينان دواتنا حقي لمؤم يونو دون نيال دفت جدرين كيوم عاشورا ويوم عرفة ما دون ويوم تاسوعا وعاشورا ويوم عرفة يودن دون ينماري براج دورو لكو تنجينا إمؤم hande ko wonden hikkitude dum don wa takhfifu iftar as-sa'imi inda al-maghrib woni neddo on o hoytina sunna kati makko on o eto kadi o hunto fewno narne ngen simuti singa muti tum gati o wara ta'jilul iftar ngandi nelaro sallallahu alayhi wa alihi wa sallam كما كي اذا اقبل الليل من ها هنا وادبر النهار من ها هنا وغربت الشمس فقد افطر الصائم كما كي ستوي نان الى سوت تريغا جمع ان حج تريغا نان الى سموتيتو على هور دو تاجي دم بمعنى ونا هور دو تاجي حقيقة وهر هوتي كهور دو تاجي فنافي نانغي موتيتوم حيث اتجالي اتجي لا عليك فامة انضان شيخ حسيمين بماكي كشرح الممتي على زاد المستقني بماكي ونا افتار الحقيقي فانابو كو افتار وقتي هلأي وقت تدوغ الهور لأن يوني شي اتجا يوني شي اتجا تا يوني كو اتجا تا كوركا كو نيامو قل اي يارو قل اي وادو قل بنا يدين اي اني يقل تدوغ wana mutugol nange nange no muta neddo heddo no hore hukuma faam o waktu tadi gongol hari harai yoni ina jeyano e ko buri mojjude neddo on suba ko attoto tadirde kon dum wona khafif wona ko hoyti ko honno wadirta dum ko attoto tadirde kon o wala dur rutabat tecci tamaro tamaro je loppi de de den don buri mojjude ko neddo attoto naado de redu mudum sidde wodi atto o nyaamude goddum go ko wadi harayi rendunde tawno bandunu fo wayri ko nyaamete haray no jiya ko buri mojjude mayru ko buri hatto jinde ko lewni harakadi na ko wuli harako shay'un fulun rutabu harano weli ino heccidi si tawi o hebali dum don yo wadu tamarat woni tamaroje yorde be inama to rotabat hara ko tamaroje loppi de be no to diraide si tawi den non ala o wada tamaroje yorude de o jakka ha da taw benna si tawi o hebali tamaro on e noneji din fo o wada dum on sai hasa hasawatin min ma o surbo surbande sedaje ni ndiyam si tun ko wawata yahude taw uddita tete kidin bay si di wayri nyaamu de di batto dire si wayri di batto dire si neebi di noto dire yo non ko haani di uddidude ko wana ko dola ta di forsa di dum hino jeya ko wana ta sabu bar mu goldi dum wiete estomac jeya ko burata lorrude bar men de yimbe ben jonnu gol deedi din ko di tawnata forsa di kadi e mu dum andi hay neddo si forsa mako wata lorro ko yaatiga ko dum si tawi estomac e gastric e irsel no uudi e yimbe ben ko nyaame teji din e wona nyaamirede no woni barminde deedi din ko adi estomac ko barmeleedo fulkuru dum barmata ma tete kon non si woni seeda nyaawndaaka jokkintinaama ko wadi acid yargol gaz dum boisson marto acid ma dum yargol bisago e ma ataaya e fooru dum don si yahi bayda dum hoosude barme bayda mo hoosude si nego yi wonta hande kadi gastric iwta wonde estomac si tawi kontinama nyamugol ko barminta ko nyamugol ko halata nikka ko
ci fe yi don wonto e irsel hande kay aray ko don nyaawdu gongol burata sakude kono fowdo ka fuddor to ko estoman estoman ko barbe hun to so kunni kander ne imma ka fulkuru ma ka tete kor nyaamir kon denir kon kon yon non ko hadata dun don ko sine don ayi ko nyaamata kon eno nyaamir tan si o so i kadi tebugol estoman be wi lekki mun ko burata yaawde newade bismillah ko tertagol mo nyaamugol kala ko asid ma ko wadi ga ma ko lammi ma ko haadi o terto dum do few o dina yarugol bira o fandi na yarugol ko wuli moja yandi dum do ho e barme yaati ga yaada sa ka be wi di do so ayni di tum bismillah taala bira da nyaawde kanyum barme der reew ko dum stay ko be wasi to ne be yar ko dudi ko mardo gastric ma dum estomac ko bridel dira dan hoyne tetan on tiyar so yar ye mun darriwi ye mun darriwi ye mun nyaawda bismillah kono sida yarde kadi lekki kinda yarde ko itta ta lekki ki ara hi da wadde pansuman da hobbi tudde yawa selu da yawa ta selu kono nder redu no wayta ko dum si tawi dum do suba yo taw ko ko hoyfi wonata wo hino fa ala sa'imi an yura'i hadha tartib allati ja'at bihi sunnah horu do no hani aynude o tartib simu hori sinewani kemo fala yuqaddimu al-ma'a ala tamr taw tadir niyan tamarono wuti yura'i tartib dum do ko hifla li siha ko firenu gol kellanga e golli tirgol sunna on wa taw ardin kadi wala tamra ala rutab in wujida jami'an taw ardin kadi tamaro yoru de den si loppide den no wodi si tawidi ko wiidi wodanimo fara mo jogi loppide mo jogi yoru de ndiyan no wodi be maki falira ittati dum do ko hefla li siha yo tajir loppide de si tay fo no wodi si ala yo wadu yoru de do jakkade haade da taw ben si ala o wada ndiyan kono taw tettu ndiyan nan o acca di da ko haradi woda farinna dum non de gandi ko khilaf yimbe tajireebe kase wulbe kay dum haray ko hunduko kon to yidi dum kono reedu dum tawnata feewno do ko wuli hido kooli dum noto dir dum wayri hebude ko nyaamete dum wayri gollude ko wuli si hibbaama der mayru do ko karambe yaltini roeta dum wonay ton non kono lor raydu wadu gol kase fatu de par wada direedi wada nyebbeegu wada nyaama ko haawula kay o je toy tummi dira ko wuli e ko wuli lowa lowa don no lowa don forsa tenira kara ha ha si gayno yi ko mushkila ne wataaro hedi nawnaare ko dum si karamo ko be mbi nyabbeeli yimbe ben hande ko uddini di kon ha e ko jangi ta kon kadi iwra ni be ko nokkeli di buri dudu de wana wodi tippade ngani nyabbeeli no tippo tippo to ni din no fere di yimbe be fagganto hore mun din no fere tippo to ni din di duda ko pali e woni taun kolera e tipo tipo to di alaka do leti ka ko di ar si gasi di bante ka di ya si di woni lega se be ganda na ta won uru de amma di himbe be fagbo to di har ko kando ni sabu majji ka ka nyaame teji tum beren nyaamugol ko ren non tawrata nyaamugol fe ondo ka haana nyaamude nyaamugol no haari nyaamugol haabi ja sifa dum nyaama ko haadi nyaama ko lammi no tawna tawna nyaama ko hebi wotigiri jokka ko weli tum ko weli tum ko ni weldi dududi addani imbe ben nawnaare jabet i weldi sukkudi bandu wawata wonde nyaamaali ko weli bandu tawnata dumagol e ko weli kadi tawnata yono si tawi akko ko lewni tum ko weli tum ko ambala tum ko lensi tum ko murna ko mi janjero a wuray to weli kono juuta tan ayaho e haabe hade kadi ko weli fof alaysa kadhalik mo jabe ton to sakki torto ko ya terto kala ko weli andi non ko konko weli wala ma sabudu ko non na hore dudo hanno deburi ya wada sela nyama ko weli fanni ma da wuri ko jokku ko ko weli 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 tun hata wa joni bandu mum heewi tew sukkar on soli ndiya won tan ton golla e dal siwu gol dun dan dan lan ni dan ala joni dole ko na lowede der bandu mum kon tan de intino dan hedo ba acca wawde siwude joni ko dun seyi ay mo hebi jabet tigiri joni be yehi ha be wi naw nyawndugol mo jabet be be wattu nyawndude hore ma ko naw naara mabbe ne metti nyawndude si be yehi ka hopital di nyanni
koy be jonne be fikirji be jonna be ko be pikoto 3 fois par jour ben na ko am pikata horema be janne balde tat no pikorta be jonne fo ya hasilan ni sodo ka pharmacie pikoda ko ya piko atto itto de kode pikoda si asoti pikoda si ahir si anyami apika tinggal amae madun aronde ta siara ba se poeta arabo sidun dolla bani maye geta ta si amaya litum ko aronde te do adde do haraya amba be ara jon non dum do ko wonata sabu mum ko dum da ko dum si bayna joni terto bana terto man terto pom terto tiu terto sukta terto terto ko weli kon fo be to ngani fiu fi holdu amun nyano ke ko weli kon fiu بينما من استعجل بالشيء قبل اوانه عوقب بحرمانه كلا هاو جاندو هو دي اتو هيوتو غولد ما بوري امبر مايرون او قاليرتند كايري تيغير كو نغو ليتيرتاي واچو على كلوسي بي دون دو كو مراعاتن للصحه سينادو غايني دون تيلا ماكو غال باذن الله تعالى مي باي بي كادي سي دون غاسي كو هوند نيدو اون تاداتا سنه اون كو سينان نموتو tinange muti landaki noddina maka noddina e yi noddina do yowira eta dugol horo wadi si don mahamatum horo do si huturo tawi dun ka noddina ka hala yo suta ta ka jote wado nanal noddina ka jonno noddina nunu ko goppu taju gongol ko goppu go sinange muti noddina ma noddina ka taju wadi si jamma on ari nyalor ma on yehi nange nge muti ko non heddi ko taju gol horu do yo taju ko don woni waktu o ko don si tawi Sheikh Utsaimin rahimahullahu ta'ala be maki ka sharhul mumti ala zadil mustaqni be maki al mu'tabar ghurubu shamsi lal adhan ko taska ka horu do ko mutu gol nange nge wala noddinando wo be netum on taji be na noddinama araina hada ya'tabiru الأذان في الفطر كا تينون الغروب هو المعتبر الأذان ليس معتبرا في الفطر ندينالو جو كاكا تاجو غول أما نصالي أن تاجي يوي ندينا ما كره ندينا كتاو دي ها ندينا أورو كنون غفان وندينا نووني كو تاجير تي تينون وانا ندينا نووني كو تاجير تي ko dun si tawi ko feddeji didi andira nenni tugal korka ha nibba kal dina di arami ko yahud korka mabbe be tajata ha ko de be yalla kajulbe be nga ko andira dun ko rawahu ba be tajata ha gebe ibe joge suha bondo dun sayoti de mabbe be namene men tajata ha jemma kwadi jomi men ko wi wa timmu siyama ila al-layl adhi shubha ko ila al-layl ila huna ko ila intihai al-ghaya mata yabda al-layl kon to jamma fuddoto nasinange muti ko ha don non awa si wana do sibe wi tun ko be fandi ko ha jamma on nata hara ko honde tuma jamma on gatata ko suba kaka ara ko mo ne be tajo ender jemma o waktu goddo go hombo jonni be waktu taje teedo kanange muti ha kasuba ka wudo eta do hombo hay do to ne la don ko jonni be jonni julbe be ko ko si tawi nange nge muti tu yobe taje balla la don alayhi salatu wassalam be maki la tazalu ummati alal fitra ma lam yuakhiru al maghriba ila ishtibaki nujum be maki mofti ande sertata e mojere be serata hibe wajere fanni ma be wattali nenni tude taju gongol e nenni tugol futuro on ha koode den watta yaltude sibe juula sibe taja futuro on ko law wadete taju gongol ko law wadete ngudo jikku ko rawafi dawon ko heero rimbo o do si tayna laa alayhi salatu wassalam be maki la tazalu dinu zahiran ma ajjala an-nasu al-fitra لأن اليهود والنصارى يؤخرونه بماك دين سيرتا هنو ياري يسو هنو بانتي فنما يمببن هنو يحكين دكاجو قول بكوركا وواد يهود ونصارى نمني تيكاجون كوركا
den andi nasara kambe ko e min wi be humata korka ko e min wi kadi be tajata korka kambe ko dum be jofi ka nasara ka newani ma horu gol dum wo be subi no min wi am min wi kambe ko min wi be humata be tajoyi wo kadi min wi balde chapannay kadi be hora korka mabbe kanki be inaka pak eta anda fo be jofi no pam jonon non ko golle yahudu non ko addi dina islam ko nusku gol kala ko yaada e ko joomi men wela ko joni ka dina makko islam dum don non joomi jabaatu joomi si yo tade futuro a habbi ke ha minwi hara ko bonda gollande dum hara ko hore ma ko dum si tawi dum non gina jaa sunna ji hana de wattane de hakkilo ni ta'jilu al futur ko dum si nelado alayhi salatu wassalam be make hadith go inna ma'ashara al-anbiya umirna bi thalathin ta'jilu futurina wa ta'khiru suhurina wa an nadha aymanina ala shama'ilina fi as-salah bama kimen annaba be hogila be men adam bay ko be annaba be ha hewti be kambe ne laado alayhi salatu wassalam bama ki be fobe yamirama fiji tati yakkingol tadugol e nennitugol sullagol e dettugol jungo mu nyaamo ngon fawa ka hore nano wada ka bernde si juula dum do annaba be fo yamirama ko dum si fonto o juude si landama dalil dum fontugol juude juula hare no landi o wakkilo wuy fonto heboyta dum bayri annaba be fo yamirama juude be yamirama ko dela don be maki annaba be fo juulde mum ko ni feddiri annaba jo ma on ko ni juulire ko be hebata hare dalil no wadira ko nan alayma taisi non hina jeya e sunnaaji haana di wattaneede hakkilde mu ko ano non hina jeya sunnaaji haana di wattaneede hakkil ka julbe ben woni ijabatu saimi al muazzina horu be ben wata be aynu nyandu mabbe dum e yaru gongol haabe ronka notaade noddi nowo onka futuro ngandu wobbe si futuro hewti haray wa iwa bono si wiccama ndiyante don andi do sawi anangay ndu fewndo don ndu andali ka ngou teew iwri tawari fere joga gongu sono do waaw wobbe si futuro suma yani ahu to to atawai be yurmi ko si fedde e harabe yi tayno no be wauno no ngelo no wadirde no be tawaja ka hari kaani nanen jakarno hulbi ni kono fewndo don anna kara no nyama no jinna no nyama no wola no sonka no rojo saja no no batto ka be no kasela ka be se ka be se rebi jabata du dum ko ada hulbini do non e me ayey neddo no wayre nyamude hanki ara tumbo dire ka fo adda nokkatori seeda ndappa seeda fonye seeda ketu seeda nyire mafe seeda ndiya seeda bisabu seeda ataya seeda buwa fo seeda buudi yare teedi seeda ya walo do no ganta hande kadi ka bese dum do fo sa watti dum kala ka tumbi dirda dum e aduna dum no way moddi de di do fo no way tumbo nirde wiran fu gotu aduna do dum wadja anu ngade ti dum fo alo wiire du wutu fu ka be ko tabi no kadon kadi seeda ka bese woni do wo potti do mino kadon kadi seeda ni nokka ka bese da fani be buri sap lo way redu wutu dum no se futuro julaka se darna ko golta tongo en dur ya jama ronke akaronka loyi ha urti sumaye ko addi sumaye kon fowtim gol tere bani adama den kande reedu unu gongol wadde ko buri marde golle der tere bani adama ko fulkuru ndu unay unay ko lowete tonko lu no mari golle wadde imam ibn qayyim be maki kamiktahu dari sa'ada be maki ndiyam wulda dan fulkuru ndu wulnata hibba fi bendingol ko lowoto ner ton ko si una halaba ha bata yalta hara goddo sendinirta andi tata be maki dan ndiyam goddo wata hebude wuldan ka doleji do watan alaka dan wulata ka doleji do ko sagginda do fati wo ko fulkuru ndu fatinta ko si tippini a taway fulkuru mu fatande mun den no hecci ko fatin ten ko sew ka dole di ko
siwanaku piji dudu di sinati karebu sayal to dunga yeno walorino to nyama to kaba nyama tiga saade sunga yito tabu ka kun rewi don don sikona do wula dun no unede hala do po no wonde kade hebugo ndiya wonda hindu una hino una dun no bay ala hotade tuma dula o kayru du unay tuma dula o du unay suma ye on no ngadde joni ndu foto seda ndu wawa unoyde kadi gokku jono sa fawtini ndu gila bimbi ha futuro allo wani ndu futuro ko ndu una ta burisi a nyamu no bimbi ha kikide tare honto ko ndu fawti ko hala ko tinna nyabu de gila subak ha ka wonda do a nyama ta no dum do hoko e buda nyamu de do ya wala de ko haray sikura haray ndu fawti ke haray ndu fawtaki ko dun cellangal woni yeborande yimbe be deedi din ardina e peeji di si neddo hoori wi defe tooy turbe boy defe nyir soodi o eppiti kafe eppiti buudi eppiti banar eppiti sub eppiti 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 si o horano nyama ndu ko e der nyallangal na e jono ko num o faala kan o wargol hoore mum malor hoore mum mayra seeda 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 han ko do si tawi dum non hina jeya ko hala aynede fi suma e hewti futuro no yoni si sallino noddinde jama on accitu hakkil e makko jokkita noddinandu makko non ta nyamu gongol hadu bedu be jokkitu si tawi kadi suma e hewti tajugol fewnike ta tajugol gol yegginti yimbe be sunnatul maghribi o ba futuro woddo ko wayrata julude ratibatul maghribi kaka suma e dali si dara mare do liri e deddon di hare ko nyamugol tu jokkita do majje juliti do to wa suma e mai ko addu suma e ko beedugol ma dawal ka ko duudugol godde e jono ngana duuti goddu tan mo jale ko do si tawi hino jeya azkaruji wada teedi fewno sino noddi nebe jokkitugol noddi nanu nun go e si tawi ne don kadi nyamete batti ke faro yeggi tali jantagol joomi be haraw hawjali ha o yeggita dum ko adi ne laado alayhi salatu wassalam be maki inna allaha la yarda anil abdi yaqulu al aklata fa yahmaduhu alayha wa yashrabu sharbata fa yahmaduhu alayha be maki joomi men hino weltano jiyaado makko on tuma o arki saka mo nyamete o janto joomi men akto o nyamude o nyamete o wiya bismillah dum no wela joomi men buyi ene ta andi dum ba watta ta hakile dum ma dum joomi men arki sama ko yarate mo ye o andi ta joomi men o janto mo si o yara dum ma dum o nyama ha o gayna o andi ta joomi men o yetta mo so yaha ma o yara ha o gayna o yetta joomi men so yaha inna allaha la yarda an abdihi idha fa'ala hada kun wonde dabbude buli ridallahi ta'ala dum wonde dabbude ko mo hebi ridallahi ta'ala hebata jannata fu ko mo hebi wala e joomi men heba aljanna makko ina jeya e yettore de nela don subino be ma kai si goddo nyami o wi'i alhamdulillahi alladhi at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwatin be ma ki man qalahu ughfira lahu ma taqaddama min dhanbi be ma ki kala nyamu do nyamete ha o gayni o wi alhamdulillahi yetti allah alladhi yum at'amani yammin dalan hadha odo nyamete wa razaqani yo arkitimmi odo nyamete min ghairi hawlin minni ko alda e fere ammi wala quwwatin wa na dole al be maki jiya ba wawla ta dum bawnde o nyami sina joomi men welkan to mo haya fano mo kala ko bakka to mo wonduno atto nyamu do nyamete do andi dum ko tabarru kaminal hawli wal quwwa harayda pottintinade e piji din fo wattade juude joomi men ko wadi nyamminede nyamete on arkisede nyamete on nadi gotu ngoy joomi men hino arkise nyamete on o hadama nyamugol nyamete on ka sinetto no jogi do moy nyamete jidi fo do kasudu joomi men arkisimo ko nyamete kon ka kono so jonni mo nawnare hum hada e kun o nyama haray arkise on timmaydo na e yi ko dum mo bi dirado ata amani hada
ko kanko newna ni miyo mi nyaabu o ko wadi kanko timmi cellal nyaamirnal wa razaqanihi kanko kadi arti timmi du yole jooda mi nyaama de mi faala wadi dawai nawnde do sa nawni be defante ko burayno ma welde wi a fottine tawi tuutu no luuba mi ko metta tammi ka ci be nenni ki pottingol tuuta merdo inna mi wola no yo potti a wala jeen tampi e narale ko nyaamete burayno be welde no woduno ko be luuba ko be nyaamira o nyaamete dum si ittama be hawkaybe kaabe nyaamayen nyaamata jonnon o do du'a yo jundo eto hunjo o gollira o e burna munta sa nyaami yettira joomi ma o bakkatuji di yaafete goy si ayari yettira o joomi ma bakkatuji di yaafete goy bayri ma nyaama yara ta duumi ke o taw si ayata e bakkatu awa bay ma nyaama yara aneddo ko woni o nyaama lo e der nyallangal o nyaama e labita ka o itay ko o so te o hirto lo hara na nyamowo e ngandi nyamugol ka so dugo fi ho dum jakka so no jakka bokku jakka singom jakka tiga jakka jakka nyamugol do wete nyamugol neddo o nyaama ko tawta na hege nyammini mo hara na wa do dum do o nyaama e labita maru o nyaamay laabidi imam ahmad dombe maaki neddo ko mari haaju nyaamete e nyallangal ko laabitati be maaki himo mari haaju e gandal uri ko fofa taw jawna o tippina ko be maaki haajatul insani la ta'am salatu wajabatin yawmiya wajabat woni nyaamande ko tati dimbi so jaari hirande so haari ittil dum koje ko mari haaju buri so jaari so haari so jaari mo mari haaju buri hiraande so haari hiraande mo mari haaju buri tirdum ko le kadi o we joni nombe maaki gandal ngal kadi juldo no mari haaju e gandal buri ko o fofata o tippina o jawda ko de ko no mari haaju e gandal buri en faami e riwaya go won la do ngala hi salatu wassalam si be nyaami no be nafika haabe gayni be ma kayno الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكفين ولا مودع ولا مستغنى ولا مستغنيا عنه ربنا او دو كامبه ما كاينو مو او دا به تيني وووله كامبه كو به جانغاينو او سي بنا فيلو كبه ما كاينو الحمد لله يتور من هيران كي الله حمدا يتور كثيرا دوبله طيبا لابله مباركا بركنان فيه مو mi wonɗo yettude joomi meɗen o gayra makfiin wona mi yondinorɗo dey ko woni mi waɗande ko min naali yo accirmi wala mu wadda en wona mi wayniɗomo kadi dey min ni men gayniri wala mustagnayan anhu wona mi yondiniɗo ga e joomi meɗen rabbana mi yondinake ma torfotayi ko waɗanɗami wo miɗo hato jinni mu ɗum ɗo si tawi julɗo duuɓi ke ɗiɗo hara mo andi ko woni wolde konko ɗum ɗo firti ɓeydaymo ka ina jeya kadi e ko tabiti si neɗɗo on hoori ha gayni o taƴi o wiya dhahaba dhama'u wabtallati l uruqu wa thabata l ajru inchallah ɗum ɗo o wowla ɗum so taƴi onna so wi alhamdulillahi ha o gayni o janggi du'a on onna dhahaba dhama'u donka kan yeehi wabtallati l uruqu ɗaɗi ɗin ɓuuɓi joni wa thabata l ajru baraji ko mi ɗaɓɓuno kon e ka ɗo korka tabiti inchallah si allah on haaji ko waɗi mi laɓɓinanimo e mu a ɗo noon no lande wakkilagol we ka wiwgol ɗon wa sabata al ajuru inchallah ko joddi tabitirta ko angal riya wa suma no lande wakkilagol moƴƴa hina jeeya kadi e sunnaji hanaɗi wattanede hakkil neɗɗo on o wona torotoɗo tentini ka o taƴi ɗon hara mo mari haaju ko torete so torike ɗon kadi allahu subhanahu wa taala jaabinanayno woni neɗɗo taƴuɗo ka korka mo haani torade ɗon haaju makko so torike ɗon haaju makko joomen tabaraka wa taala jaabinanayno hara ka hulafa ko ɓeɗo dame wonno ko heddi ka sunanu siyam daroɗen ɗon aroen ɗettugol koɓe hikki ɗon ko al itikaf woni al adab allati yanbagi a ta'addubu biha fi l itikaf woni ufinagol ka suumaye balɗe nder suumaye on tigiri kono ko ɓuri lollude andede ko balɗe sappo sakkitorooje ɗe aray darade noon inchallah hawla wallahu taala alam assalamu aleykum wa rahmatullah.